Assalamu aleykum, salamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yewɓe men ɗo e chaîne DJ Ben Production. En calmini gooto fof innde mum e yettoode mum. C'est juste hannde mi arti ɗo kadi aussi waɗde passer quelques informations concernant rappeur uji ɗi. Avant tout, ɗi temps uji eɗen njiya clash uji. Bon, machallah, clash uji ne mbeli, ɗi mbaɗi fayida quoi, ɗi mbaɗi fayida kadi. Minne kadi aussi, bon, mi waɗi apprécier clash uji ɗi, mi waɗi ɗi apprécier à tel point, parce que vraiment en njii heen des jeunes talents, waɗɓe dob, waɗɓe dob. Donc kadi ko affaire gooto, minne kadi aussi mboɗo yiɗa arde, bon, mi waɗa heen chronique e fof. Peut-être ko temps o tan kadi aussi haa jooni nanngimi, ɗum tagi mi heɓaani arde waɗde heen. Mais ko information mo njiɗmi haalde e rappeur uji ɗi. Donc yo ɓe tinno, yo ɓe tinno kamɓe ne aussi, parce que eɗen njiya chaîne uji keewɗi YouTube ɗi nganndanɗaa hoore ma, rappeur uji ɗi ene njogoo, aɓe timmina 1000 abonnés, mais ɓe dañata 4000 heures. Kadi en majjaani 4000 heures weeɓaani dañde. Ko ɗo tan ɓe mbaawi profitde e vidéo ji mo mbaɗat ɗi, ɓe daña 4000 heures. So ɓe dañi 4000 heures, donc taw ɓe timmini 1000 abonnés, ɓe mbaawa waɗde monétiser chaîne uji maɓɓe. So ɓe mbaɗi monétiser, donc sahaa sahaa fof, bon, wooda ko ɓe keɓi. Donc ko keɓata ɗon ko ma wood ko walliɓe, donc gila e son uji maɓɓe, donc ɓe mbaawa waɗde kadi aussi réaliser clip aji, parce que YouTube eɗen nganndi ene yoɓa kadi aussi. Donc ko message gooto mo mbaɗanmi lancé rappeur uji ɗi. Donc kadi surtout kadi e public o. Donc hoto ɓe, waajiɓe so njaltini clip aji, hoto ɓe kaat tan e waɗde téléchargé. Donc yo ɓe njeeɓ, yo ɓe njeeɓ clip aji ɗi, yo ɓe njeeɓ ɗum to wone chaîne joomum ɗo. So ɓe njeeɓi to wone chaîne joomum ɗo, clip 3 minutes, ɗum bonnanta joomum haydara. Njeeɓta 6 minutes. Donc goɗɗe goɗɗe yeeɓ, imagine toi e nder 24 heures joomum so heɓi 1000 vues, donc ma waɗ gagné heure visionnage, ma waɗ gagné kadi. Artiste uji kadi, bon, conseil goɗɗo mo dokkami artiste uji woni hollum, kamɓe won natɓe clash uji, ɓe cuwa timminde 4000 heures ɗi. Kadi yo ɓe paam, des fois kadi yimɓe ɓe fof njaɓdata. Yimɓe ɓe fof njaɓdata affaire o. Jooni woni hollum, solution woni hollum, kamɓe actuellement ɓaade Allah waɗi ko kamɓe ngoni e temps o jooni, yo ɓe ƴeew waɗde des live uji. Te live uji hoto ɓe njaha page uji maɓɓe Facebook aɓe mbaɗoya. Non, non, parce que so a waɗi page uji ma Facebook, a waɗi, après mbiya aɗa télécharge, a nattina e chaîne ma, so tawi aɗa suwa waɗde monétisé, ɗon YouTube ne waawi wiide ko, hay so tawi ko contenu ma, YouTube ene waawi wiide ko vol de contenu, parce que ngittuɗa ɗum koye réseau goɗɗo. Des fois aɓe mbaawi haɗde monétisation ma. Donc pour ɗum ɗon, aan rappeur o, so a anndi actuellement aan a suwa timminde, ka poɗɗo timminde 4000 heures avant clash uji ken darto. Parce que ko toɓo tan. Clash uji ɗiɗo ko ɗi toɓo à n'importe quel moment, aɗa mbaawi dartaade. Donc aan rappeur o, mbaɗanmaami conseil, ya naat e chaîne ma YouTube, mbaɗta waɗde des live, aɗa haala, aɗa haala, aɗa haala rek. Bon, aan anndi ko live ma, ça va porter sur quoi, mbaɗa live, aɗa haala. So tawi ko mo mbaɗdata clash o, walla ɗin genre uji kaala, walla so tawi yaade affaire uji ɗi njiɗɗa waɗde éclaircir. Hoto fad haa yimɓe ɓe ene, haa les médias walla mbiyen jogiiɓe chaîne YouTube ene ngara pour ene mbaɗ ma interroger, bon, ya waɗ décortiquer clash ma walla ɗin. Aan hoore ma, aɗa waawi naatde e chaîne ma YouTube, mbaɗa live ma, yimɓe ene njeeɓ ma, a waɗ décortiquer clash uji ma, pourquoi pas? Aɗa explique yimɓe ɓe, aɗa explique fans uji ma. So tawi a jogiima vidéo mo nganndanɗaa ma, mo mbaɗɗa vidéo, exemple, ene foti yaltude janngo 22 heures, donc naata explique a yimɓe ɓe le titre, thème o, pourquoi mbaɗɗa ɗum, ɗin genre uji. Ɗum ɗon fof ko sont des stratégies ɓe nganndanɗaa hoore ma aan rappeur o pour mbaawa waɗde gagné. Parce que hannde actuellement clash uji ngoni à jour, ngoni à jour. Aɓe keppa ko neɗɗo wiyata yaltini, aɓe njaha aɓe njeeɓoya. Donc on so tawi yaltini wi ene waɗa live, donc kamɓe ne force yimɓe ɓe public o arat pour yiide o ko haalata. Donc en le fait yimɓe ɓe aɗa waɗa live e nder YouTube, chaîne ma YouTube, yimɓe ɓe ne njeeɓa, ma waɗ gagné des abonnés, kadi ma waɗ gagné des heures de visionnage. Parce que o conseil dokkumi ɗum ko yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma, bon, peut-être timmini 1000 abonnés, walla cuwa timminde, walla timminaani 4000 heures de visionnage. Parce que eɗen nganndi en 2023, YouTube ko change stratégie. stratégie, bon, monétisation, parce que ɓeydi ko musde. Aɗa anndi wonno tan ko 1000 abonnés e 4000 heures de visionnage. Mais yehi ha moment goto, ɓe ɓeydi hen affaire goto, ko réglage goto, ko pot aroyde 2023, te bientôt gonen e 2023. Réglage o woni hollum, sa timmini 4000 heures de visionnage, a timmini 1000 abonnés, ɗum kam change ani. Mais ɓe ɓeydi hen, e nder vue ji ma fof, il faut timmina, bon, intervalle 10 000 vues, bon, mi annda 1 million intervalle, mais kam ko ɓeydi musde, ko ɓeydi musde. Donc ko o conseil joginimi onon rappeur uji ɗi, yon tinno, mbaɗon oɗo méthode pour mbawon wadde gagné 1000 abonnés ji, mbaɗon 1000 abonnés mon, 4000 heures de visionnage mon, mbaɗon monétisé, saha saha fof oɗon mbaɗa hen produit ji mon, YouTube ne yoɓa mon. Donc ma woto heedal mon, c'est DJ Ben Production. Mi salmini mon, mi juurima, wassalam.